heɗitoɓe Koda Radio International assalamu alaikum. Barka min wakkatore nde, barka min fottugo be mon ha nder taskaramji Koda Radio International. Suudu radio waɗaɗum ngam fulɓe, ngam handitiki fulɓe, ngam yaruki ɗengal fulfulde yeso. Koda Radio International ɗo nder Abuja, lamorde lesdi Nigeria. Inde am Jamila Jibril Ledikos, jogin mon laɓangal taskaram hande yelinta mon ɓeddan sautu gumban radio mon. Aran ni nder taskaramji Koda Radio International min da wondi be nanta Umar Aliyu, kanko janginta min kubaruji duniyaru hande. Aran ndako e kubaruji ɗin. Nder kubaruji lesdi Nigeria on nanan mobgal kautal huwoɓe ha lesdi Nigeria waɗi wankore dalila ɓesduki ceede yite lamtarki. Nder kubaruji lesɗe Afrika bo on nanan lesdi Niger tabitini dow omtata kerol hakkunde lesdi ndin be lesdi Benin. Nder kubaruji duniya luttuɗi bo on nanan lesdi Rasha jabti gure kese iga juuɗe soje en lesdi Ukraine. Jotta bo nda kubaruji ɗin ɗi fuumaji. Hande altine ɗo on mobgal dente huwoɓe ha lesdi Nigeria wato Nigerian Labour Congress NLC be Trade Union Congress TUC ngaɗi wankore ngam hollugo soyde seyo dow ɓesduki ceede dow yite lantarki ha lesdi ndin. Iga fajira huwoɓe man jalɗiri ha dammugal hukuma hakkilanki shanu yite lantarki lesdi wato Nigerian Electricity Regulatory Agency NERC be dammugal kompaniji sippoji yite lantarki ha njajirka lesdi ndin fuu. ɓawo ɗo on ni gomnati mobgal lesdi Nigeria ɓesdi ceede dow yite lantarki wakkere hutiniroɓe be yite lamtarki yebre A kamɓe on ɓesduki man shaafi. Yebre A ni ɗum keɓoɓe yite lamtarki ko lestai awa 20 ha nyaloma. Hunde bo nde turtini huwoɓe be ma ummatore Nigeria fuu yi'ugo saɗirmaji ɗiɓe ngidata jotta. Amma yake o faddanno jabruɗe gomnati, ministajo hakkilanki shanu yite be kuɓɓirɗum ha lesdi Nigeria Musta Adebayo Adelabu wi gomnati mobgal lesdi heti naira biliyon 1 be miliyon 800 nder ceede ketaɗe ngam majjingo hikka wato hitande 2024 ngam hokkugo wallinde dow ceede yite lamtarki nge famɗa sembe en hutinirta. Majalisaru dogginki laamu lesdi Nigeria wato Federal Executive Council waɗi jonde hande iga njamdi 12 ha yago njamdi 5 kikiɗe. Amma kadi na bana ko wowa ha ragare jonde ɗum andina tefoɓe kubaruji ko sawi ha jonde maru. Hande ndu timminai tokkitigo kuuɗe ɗe minista en yiɗi huwango ummatore bo ngaddi ha yeso maru ngam tefugo dungayere. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu on ardi jonde majalisaru man hande. Ha ragare jonde hande man on bo ministajo cakol kubaruji Alhaji Idris Mohammed andini tefoɓe kubaruji ha jonde majalisaru man hande ndu larti lamaruji ɗuɗɗi. Amma kadi woodi goɗɗi ɗi keɓai lartego. Ngam man jango to jam njamdi 12 ndu fuɗɗitan jonde ngam timmitingo lamaruji ɗin fuu. Nden on bo ɗum wurtinta jawabu ko doggi ha jonde maru. Lesdi Niger tuugi dow maɓɓititta kerol hakkunde lesdi ndin be lesdi Benin be jabruɗe haɗugo Niger man wurtingo nebbam petur jam muɗum
hedi fomonde lesdi Benin yaago luuɓe lesɗe duniya ɗum lesdi Benin waɗi fuu. Prime Minister jo lesdi Niger Ali Mohammed Lamin Zen wi kerol hakkunde lesɗe ɗen ɗiɗi omtatake dalila sha'anu rento ngam woodi bariki soje lesdi Faransa fere 5 ha lesdi Benin. Soje en Faransa man bo ɗo elta saggarle en ngam nastugo lesdi Niger ummina fitina. Amma kadi o ɓesdi wi'ugo woodi alama lesɗe ɗen ɗiɗi heɓan famral dow ko larani wurtingo nebbam petur lesdi Niger man hedi fomonde lesdi Benin. Lamin Zen wi lesdi Niger umri lesdi China gaɗɓe kugal nebbam petur ha lesdi Niger dow mbolida be hukumaji Benin ngam heɓugo famral dow wurtinki nebbam Niger majum. Soje en lesdi Rasha ɗon jara kippe nyaɗɗe ha gallure Kharkiv woyla lesdi Ukraine. Ha ma kippe man hokki Rasha galaba jabtugo gure fere 5 gonɗe dow kerol lesɗe ɗen ɗiɗi. Gomnajo gallure man Musta Oleg Senegubov tabitini soje en Rasha jabti gallure man ha o wi ɓe ɓofti ummatore ko ɓurata 4,000 ha nokkure man foddeko Rasha jabtande. Nder balɗe sali ɗo on lesdi Rasha jabti berniwol Kharkiv, berniwol bo latingol ɗiɗaɓol ɓurdugo maunugo ha lesdi Ukraine. Komiti sulhu mobgal kawtal lesɗe duniya tefi ɗum waɗa biɗitol dow gasɗe mawɗe ɗe ɗum tumata soje en Isra'ila iri Palestine en ha gallure Gaza be Khan Yunis. Ɗum hefti gasɗe ha ɗum iri gawaje yimɓe ɗuɗɓe ha kombi nyawtordu Nasir wondu ha Khan Yunis be ngaska gotka bo ha kombi nyawtordu Al-Shifa. Nder andinore majum ni mobgal kawtal lesɗe duniya man wi handi ɗum waɗa biɗitol luggungol ngam heftugo waɗɓe kugal ɓalewal majum heɓa ɓe hiite bana no didaɗi kolli. Na ɗo on latti aran ko ɗum heftata gasɗe ha ɗum iri yimɓe ɗuɗɓe ha Gaza, amma ndeni fu soje en Isra'ila ɗon mbi'a ɓe ngala juuɗe dow lamar majum. Kerol kubaruji ɗin gonde be taskaraji amin luttuɗi. A yettama Umar Aliyu iga ɗo kode radio international nder taskaramji kode radio international min ɗo wandi benanta taskaram mawɓe jango hautade benanta Ayuba Lamiɗo Munyal. Heɗitoɓe assalamu aleykum, barka men beloruki forte mon nder taskaran mawɓe jango. Taskaran kamin gewtidata e derge en fere gaɗayɓe sana'aji fere to nder taskaran kande e asawere min gewtiday e dergejo fere gaɗo sana'a soruki malla sippuki magani ko be lekki na'i gallure makurɗi lamorde diwal Benue. On nanay inde makko gila honduko makko. Inde an Ayuba Lamiɗo Munyal, ardoto e waddanoyki on taskaran kam mbi'aymi on keɗite jam. So aran no inde maɗa? To inde ande Amadou Shuaibu Dotti daga Makurdi kenan. Na'am. So ɗume woni sana'a e ɗo Makurdi? To sana'a e ɗo Makurdi de sorugo magani na'i daga ɗon kamma sey tufol na'i bañe ɗum noddaya mi wurto mi tufo na'i hanjum woni sana'a ko joɗɗini en ɗo Makurdi kenan. So an pulloto e gato joyɗa garɗa Makurdi? Yawwa min pullo jahar Nasarawa gin ɗon mi dana jahar Nasarawa ɗon mi daña ɗon mi andi gaba ɗaya amma asali de ɗon no ɗum wiyata ko ɓe hulɓe woodi yawwa fuɗɗorde muɗum minon de asali ɗum fulɓe Kano
yawwa beweji local government ɗo min goni ɗon dañoɓe amin ummi ɗon komai amin ɗo woni gaba ɗaya komai to amma yeneyde fulɓe goɗɗi nattiroyki hombinare to hamɓe de ɓe nattoyi ɗon leydi jahar Nasarawa ko to ɓe gutori ɗon ɗon ɓe jooɗi to ɗon minon nde mawɓe amin fufu ɗon daña to ayi joni minon ɗon min andi wala to min andi jahar Nasarawa ɗon min andi bo ɗon min mawni mi waɗi komai mi meeɗawi jaɗake bañi to a wi sana'a soruki magani nayi ko be fuɗɗura ɗum sana'a maɗa sana'a ko mi fuɗɗi soruki magani nayi sana'a on the 18 mai mi fuɗɗi wato 18 ga watan 5 shekara 2021 mi fuɗɗi soruki fami duuɓi 3 ni on inchallah yaade duuɓi 3 kenan inchallah so wonno goɗɗum sana'a ɗum gaɗaynoɗa kafin ɗum ko boni wala sana'a ɗum mi waɗayno mi janngayno makaranta boko mi waɗayno to de mi yettini on 2021 nde semiye mi yettini makaranta mi waɗi graduating daga ɗon sey mi fuɗɗi inchallah makaranta ɗumanti sana'a ɗum to jande ne nane ma jangi harka maganije on inchallah mi jangi ɓangare boko mi memi de musa'ali farko de jande boko primary school an ton kokona local government mi waɗi ɗum Garaku yawa sey secondary school am mi soƴƴiɗa e Womba local government ɗo biyeteɗum Nakere ɗon mi jangi government secondary school to daga ɗon sey mi heɓi admission ɗo College of Agriculture Science and Technology Lafiya to ɗohom mi waɗi kerol iya national diploma inchallah to boy mi wodini to Allah jaɓi mi ɓeydira yeeso to Allah jaɓi so ɗo ɗum sana'a ɗum magani nayi ga fuɗɗuɗa ɗum wadduki joni ɓiye ɓillaji giɗuɗa nder majji to alhamdulillahi illaji de hande ko giiɗa o waɗa fuu e woodi boɗɗum majjum e woodi illa majjum yawwa to illaji de ɗi goodi sabu bañe ayi kama hoccoyki luumo magani bañe a hoccoy magani sey gara tawa wato a hoccoyki e ɗumanti a anda ki wari ki eŋi bañe a soori magani a nana ki wari ki eŋi bañe to ayi ton ta so'ake ayi a hoccoy magani ara noon no sorinoɗake so oɗaña nder go'o he tawa ɗum ƴeeŋi yewwa to hey gi'a ko bañe ɗon ɗum iɗum waddana on illa gaskiya ɗum wadda asara ɗum waddana bañe ta a sooday nonno sodirnoɗa kinnire uki yewwa a soriri kino to akkawimama a ɗawti goɗɗo yewwa ma waɗi ɗum ɗon riba ɗum ɗum keɓuɗa hey gi'a ɗum natti ton ɗum ton to ɗen ɗa ɗum ɓeydaɗe to ayi illa ɗum ɗo hon e woodi baya ka noon kamma illa bañe to a hoccoye magani ɗon to gaɗata katon ɗum nder mota bañe ɗon to mota jigo to kolbaji fof ɗon ma kon asara ɗum ɗon hon challenges yawwa to iya mi abo challenges men challenges ɗin ɗum min goɗi ɓangare magani kenan to madalla heɗitoɓe ta'angoyte yon keɗito suudu radio Kode international wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria nder taskaran mawɓe jango gambingel gongo watti miɗo yala to gogo jemma e nange miɗo dari ton wuro gogo jam nyalni jam hiri jam wali miɗo amnuma miɗo lenuma miɗo teddine gogo miɗo lawlo mi yalan wuro gogo gam ɓingel gogo watti mi walta hokko miɗo yiɗima mi wawata goɗanimi wakkere nasaraku ko ɗume nasaraku keɓuɗa nder ɗum sana'a to alhamdulillahi nasaraku heɓi nasaraku na giɗa daga nder ɗum sana'a de neɗɗo heɓata biyan bukata muɗum a wawa wato a yahata ƴama goɗɗo hokkuma ba yewwa ɗum fo e nder sana'a de heɓi naira 5 naira 10 hanjum ɗum tattarto waɗa biyan bukata muɗum yewwa mi darori koyɗe inchallahu de ɓangare ɗo hon sana'a yewwa to hanjum ɗum a wallito hoore ma a wallito inchallah de dey iya gorgodo ɗum no sembe muɗum yarirta non ɗum wallitorto yawwa amma alhamdulillah sana'a kan neɗɗo to waɗa gaskiya alhamdulillah in godanake Allah amma dai na ɗum ɗuɗu ba yawwa amma dai yi'a daga e darori hoore muɗum nano yahay toro goɗɗo hokka o kamma jonde noon hande
gaskiya na an alheri to ɓiɓɓe fulɓe ma mi wiya to kowa ma yawwa to amma ai min keɓi ira ɗum ɗon sana'a emin ɗan heɓa konko min dogarori koye amin to fulɓe musamman dergen iri maɗa iya ɓe banna i sana'a woɓɓe iyaɗi noon nayi ɗi doni to dañoɓe maɓe kanji tan ɓe sikki to ngoye no dango gaɗanta iri ɓe fulɓe to gaskiya e woodi kalubale ɗo hanjum woni ko min magaɗay ɗo sana'a harka magani nayi ɗum emi woodi nayi min on ma yawwa so ayi baya emi woodi ɗin ɗanayi to amma mi raaru mi yi'i nayi ɗin hannde noon no yini yarata duniyaaru meɗen noon no yarata mi raari mi nastake mi waɗi nazari mi yi'i leydi fanano ɓeydoto yawwa duniyaaru bo kullu en ɗuuɗay madalla to nayi bo kamma kullum duniya ladde no re'ay ay ɓe bo kamma haa ɓe kullum ndeme no ɓeydoto enen ɓenma hannde hulɓe en ndeme no ɓeydoto ladde leydi bo nano yaaja bo kullu en ɗuuɗay raa gineji to en gi'a dey hannde e duuɓi sappo guttiɗi ton to felle ton to ɗum doyata hannde e duuɓi hannde ɗiɗi hannde ɗe gala felle ɗen ay saabu e nohon gaskiya mi nodda e fulɓe meɗen bandiraɓe meɗen durayɓe gaskiya en heɓa sana'a e durgol gol to e yoofagol ba amma en heɓa sana'a ballitaygol durgol Allah hoyna ko goɗɗum e faaro durgol hannde saɗana en a andi ira ton to adenno ma a woori e sana'a yawwa heɓata challenges ira a dulli ira sana'a ɗon nattata ɗon nane ma woodi ko wato waɗayno inchallah so a makkurɗi lamorde diwal Benue to diwal Benue bo ngal indini dow musamman gwamnati a gutinga waɗino didangol haɗuki fulɓe nder durgol nder ngal diwa to a nder maggal ngol ton didangol ngol gwamnati a ngal ton waɗuno gutinga ko noye yanayi makko warduɓe ma iɗum sana'a ma gaskiya e woodi fargaba yawa e woodi fargaba bañe a delluma maɗa yana fargaba e gi'a duniya hargitsowake gaba ɗaya to bañe ira ɗon no mino ma gaskiya ɗum foɗani min challenge da yawa ɗum foɗani min asara da yawa mi mejjitata e woodi goɗɗum no min dellumo amin koy duniya ko hargitsoyni ni koy duniyari mino ma no min dellu min ali magani amin min gari bo goɗɗi magani ma goɗɗum wonnake duniyaaru goɗɗo waɗi ka kaɗaki magani goɗɗi kolbaji pusi to ayi ɗum no gaskiya min ɗumantaki min kawrino e challenge sosai e lokaci gwamnati ɗum ɗa e shuuɗi ɗum so madalla heɗitoɓe fuɗɗi fuu iɗo min gaddi ragare taskaran mawɓe jango kande asawere ma to jomirawo hewtini en asawere warwayde min jokkay da to min dari nder taskaran hande jonta kam iɗo darde hukuma suudu radio kode international inde an Ayuba Lamiɗo Muñal mbiyaymi on baalen jam moda gongo wodata ɓingel gongo miɗo woodi gongo dañaniyam ɓingel gongo miɗo waggina worɓe pamane ɓingel gongo o woni yonki am to me mama mi ɓernan keɗite kode radio international gam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere gam ta on daɗe a jarama Ayuba Lamiɗo Muñal daga ɗo kode radio international on heɗitita taskaramji kode radio international suudu radio waɗaɗum gam fulɓe gam handitiki fulɓe gam yariki ɗengal fulfulde yeeso e non bo heɗitoɓe miɗo yala on ɓeddan sautu gumban rediyo mon ngam heɗutugo taskaram cellal ɓandu darnde go diga ɗo kode radio international taskaram on ngam jamu ɓandu ɓiɗɗo adama jam e cellal e mon hiɗiɓe tuduɓe bisimilla mon e yewtere cellal kongalu e nder afrique hollama wonde ko jasani millionji 82 neɗɗo ina gondi e ñaw heñere e wiyetego hépatite B ete hewɓe e mabɓe ganda ina gondi e maggo kadi so tawi ngu safraka law e ngu wawi addude caɗele goɗɗe
wadde ina moƴƴi andude e famde holko woni ngu ñaw hépatite B, hol maale maggu, holɗe cafaji ngu ñaw e holno ngu rentorte. Ko ɗe namne jabato joni koɗo men docteur Abdoulaye Diallo, gastrologue, ko ɗum woni hertorɗo kala ko fati e reedu. Heɗiɓe, bisimilla mon. Tedduɓe heɗiɓe, mi salmini on gongol cellal kongalu ina yewta handi e ngu ñaw hépatite B. En kaali e hoore yewtere nde wonde koɗo men e o taskaram ko docteur Abdoulaye Diallo ko cafrowo jeyaɗo Guinée. Mi salminima docteur. Assalamu aleykum, jarama. Aleykum salam. Docteur Abdoulaye Diallo, en keeɓi namni heɗiyankoɓe ɗiɗo ko kanƴi udditirten yewtere nde. Adi fof keɗoɗen namnal Hamidou Diabaté. Assalamu aleykum hettiyankoɓe RFI fulfulde cellal kongalu. Min Hamidou Diabaté joɗiɗo Doori. Miɗo jogui lamdogal e feede loktoroɓe ɓe. O mbi ñaw heñere min anda ñawgo ko firtata. Ɗume woni ñaw heñere? Ɗume waddata ñaw heñere? Ɗume watta fa ñaw heñere heɓa ɓi adama? Noy waɗata fa ɓi adama hisa ñaw heñere? Allah jarama, on jarama. Ko an jara Hamidou Diabaté waɗi fayida. Docteur Abdoulaye Diallo, mi accuma jaboɗa namne makko ɗe. Andi hépatite B ko nawnare wawde natude ka heyre. Andi hépatite ko ɗi façon ko fanɗi o 4 ha 5. A on ko pay ko nangata ɗum ɗon koko ñamete ka ndiyan tunuɗan ko ɗon heɓoto kono ɗum ɗon yaara e ni to. B on koye ƴiiƴan heɓoto soit e piqûre ma e nder rendigal. Non ko hulluwa ko natde e ɓanndu ɗum naata ka heere tufande yalta wawata ko naatade. Ko bone makko ngo woni woni tigi on, par ce que siko tufi heere nden wawi sellude bonta tagudi hara o liye no woni noon sella acca ɓattatte ɗenɗon ɓattatte jaɓata noon joni circulation o waɗa e nder mayre ha ɗum ɗon no wiye cirrhose. No wawi yawde ha wona cancer ko soto heyre nden ɗum kadi ko nawnare bonde ñam faydande lekki mum heɓaki. Bon haray noon hépatite C no woodi, hépatite delta no woodi, kono ko ɓuri tampinde jama on ko hépatite B on. Haray joni noon heɓugol noon lekki mum andi fayda ko wiyete virus ko fof ko ɓuri ko bano adama moƴƴi haala taw lekki mum heɓani lekki mum titi ko reena ko jonnugol heɓulana ɓanndu ndu ko ndu wawa dartanade hoore mayre kullunku ko maaya ko meha. Haray bon e wallitorgol wona piiji ko hiworde ko hisinde ko tiiɗinta ɓanndu ndu. Hara lekki mum tigi lekki virus on tigi ko warata kullunku haray duuɗal heɓade. Joni keɗoɗen namne Lamine Billa Bebi joɗiɗo Gambi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko Lamine Billi Bebi woni natude ka taskaram men cellal ko ngalu ɗo. Mi salmini kala heɗitotoɗo e émission o. Toɓɓere men nden hannde ko yowiti e hépatite B ɗum woni nawnare heyre. Haray min komi lande ɗiɗi mi mari. Landal aranangal ko ni wi ko honɗum woni maale hollirde neɗɗo hino jogii hépatite B. Landal ɗimmangal ko tawsi hara hépatite B walla nawnare heyre hino mari lekki tawa hara si on tigi ñawdirama kinɗo lekki o sellay fes hara na ko wallintinta musendi ndin tun. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Machallah Lamine. Docteur Abdoulaye Diallo accuma tan jaboɗa Lamine ne wona noon tigi wondi si hépatite B nangi goɗɗo andi hépatite o ko nawnande heyre woni ko ɗon foie e français wala noon donc faamo wonde hépatite B ko naatata e heyre nden ñawsinande. Joni noon si heyre nden ñawsi andi heyre nden kañum woni laboratoire kala ko nafata neɗɗo wona ka ƴiiƴanko ko heyre moƴƴinte. Kala lorraji wona poison ko addata e ɓanndu si hewti ka heyre bonnitay ko ɗon golle heyre nde. Joni noon ka fuɗɗode si nawnande nangi on ti fuɗɗode tun ŋooɗugol taw ŋooɗa hara wawa jokkede foosi no joga o hara wata hara ko yiɗa ono ɓoosi to aroya ɗon ha ɓanndu ɓanndu ko wulata ko hara no jokkodiri o anndi wona jonte ɗen pali on oti nawna hannde acca janngo kono ndeɗo nawnare wulgol ɓanndu ɗum koko rewnodiri on ti kadi no wawi wadde hara gite ɗen ɗe changé ma jaune on nete on waalo e gite ɗen ñaamgol ngo ɗuyto moƴƴa noon no nete on ɗuɗɗiri ka gite o ko noon ɗuytugol par ce que hara nete ɗen kadi no waali ka ngaandi ka centre ɓeɗo anndi no woodi ngaandi no sendita kala hunde ko watte haray no mari nokkure ka fii affecti on haray
mumay donc on ti ñamata few donc on ti woɓɓe no tuutay woɓɓe no waawi dogude reedu no waawi muusude ɓoyla ɗon ka wuddu haa jokkira noon ka sengo ñaamo ka heere nde woni ɗon eyi ley cabbi birɗi ɗin harano muusi sa tappi muusay donc ko ɗum ɗon woni maandeji nawnaare joni holɗe caɗeele neɗɗo o wawi heɓde so tawi o safroyaki caggal nde o tini wonde omo wondi e ñawngu si hépatite to ñawdaga hara tiiɗi wanni hépatite on ko naata woni ka geeƴi heyre nde tufa geeƴi ɗi barmina waɗa jonɗe ɗen noon si lutti e bonnitaali mbaadi e tagude heyre nden hara probléme la kono si bonniti waalodi heyre nden waɗiɗa ɓattate anndi ɓattetere nden ka guri hara nannda e guri luttugol ngi si warri noon ka heyre haray ko bone par ce que anndi ko ɗum wiyete cirrhose heyre nde no wadde ɓattate hara hewta e nokkugo hara wata ƴiƴannan e diyeɗe e hande watade yorude ɗo ɓeyda tension ɗaɗol heyre nden anndi ko ɗuyete porte wen porte ko yota ko ka alluwal ka reeduuru ka tetekki eyi ɗum ɗon no aywa ven kono ko toon ñaameteji ɗin arata naata ka heere ko ɗon wen porte on ɗum ɗon tension ɓeydoto si tension on ɓeydi ke ɗon ndiyan ɗan sintay ka nder reeduuru si sinti to reeduuru ndun heewa tew hara ndiyan ɗan beeyaltinayi maa ɗum yaa haa wonta soto ko ɗum woni cancer ko jeeƴi ɗi normal wande jeeƴi ɓuy tagete maaya wona poƴƴaɗo fi ƴiƴan ko balɗe temedere e noogay e bon noon wona heyre nden no sansodiri tan no ɗum ɗon fof no waɗana ko won ɗo tuma fuɗɗoto ko won tuma ɗum ɗon cancer on noon ko on systéme ɗon woni iwde jeeƴi ɗin janɗa e haara ala contrôlé heyre nden ɓeydo yiide e ñibbuy ɗum haray ko sakkitorto fayda ko mayde joni holno ñaw hépatite B rentorte renda koye hépatite B haray ko wattugo yiide par ce que hépatite B on ko ardata souvent ka labotaniji hari ari ɓaawa ɗo anndi yimɓe ɓuy no waawi huutorde meselal gootal pikka oɗa yaltina pikka o to nder ɗum ɗon kala ñaw ko iwiɗa yehiɗa haray waaway jonndindirde donc hépatite B waata nanngiraade ni ko be ƴiiƴan e ƴiiƴan ukkodira si waɗa maa ɗum renndigi hakkunde gorko e suddiiɗo ɓuri ko koye ɗin ɗon laawi reenete ka renndigal haa ka ñawdigal si on tigi woɗɗi simmino gerda haray no waawide ɗum kono joni docteur en waɗi wiyoɓe so tawi joomum en wondi e ñaw hépatite B so yari e koppo walla so ñaami e nokku so goɗɗo ari ƴetti on koppo yari en wawi heɓde ñawngu beela ɗum no wawata heɓude ɗum ɗon ɗum no jonnata ñawngu donc ko hépatite A kono ɗum ko fayda hépatite A ko boobu oy tun nanngata ɗum noon ko gaddi e tuunude e sifa ɗum ɗum noon haray ko ton kono hépatite B o waawitano ɗum no moƴƴi no ɓaƴƴi anndu joni holɓe e yimɓe ɓurɓe hulaneede heɓde ñaw hépatite B bon hépatite B o no wawi nanngude jamaji ɗi no didori woni sonnaaɓe woni worɓe e fayɓe e mawɓe makko baaɓe e leƴƴi ɗin fof ka hépatite B nanngara hari anndi ɓaawa ɗo hari ko a Sénégal marque aranɗen hari bonnere mum ɗen kan no ɗuuɗi moƴƴa haa wari no haa wootaama kono a inday nini kadi aɗa marque mum on no manque ene manki ɗo e Sénégal e ko holli institut Pasteur mbo gonɗo ɗo e Dakar holli wonde ken abbo lebbi jeenayi e jooni marque ngal ala ɗo e Sénégal ina ŋakki no feewi ko ɗum ni wonata toɓɓere yewtere cellal ko ngal arore ɗum noon docteur Abdoulaye Diallo min weltinike ma sanne Allah jarama min jetti Allah jarama julɗo etiyankoɓe tedduɓe ko ɗum gaddunoɗen hande e yewtere meɗen cellal ko ngalu tedduɓe en dokkidiri aadi waddi altine so jomiraɗo jaaɓi ɗo e nden nguuren cellen cellirɗen Allah jarama on jarama heɗitoɓe be nanta taskaram may min waddi kerol taskaram amin ɗo darnde hukumar suudu radio kode international mo woytin taskaram Ahmad Arab Abubakar Azare kawtiɗo taskaram hande Ibrahim Iromo Daki inde am Jamila Jibrilla Dikos ɗo darnde kode radio international min wiyata moɗon kirte jam